Pancalnama yeɓiyankoɓe Piinditv on juurama jetto joguiɗo fuɗɗima alaɗo haaɗi ha tengti onon ɓe ganduɗa oɗon batti hakkillaji mon e Piinditv jamma e ñalawma subaka e kikiɗe en gatte yewtere men nde ganduɗa kañum woni yewtere wiyetede koɗɗo galle taw noon gabbirɗen koye gande meɗen ɓaleɓe hanki fina tawa en jarnima dendagal rewnoɓe ɗo e dendagal ɓe ganduɗa ko yemnoɓe dokken jenɗe mumen eɗen jetta noon hono miñi men to banggue duuɓi ceerno men ɓi ceerno men Cheikh Ousmane Cheikh Djibril Ba mo Dar Salam Dagana kanko ñaatiren oɗo wutti en jarnimo no feewi eɗen ñaagi men kadi duwaw wiide ñalawma jogorɗo waɗe asere o to Dar Salam Dagana hono jeya battere o yo Allah waɗen barke Allah fewnu en jetti Cheikh Djibril Ba jettoɗo joguiɗo fuɗɗima walla ɗo haaɗi e daaraji ɗi kala saabu teddugal makko e karasagal makko e moƴƴere makko en gatti ɗo e nder nde ɗo yewtere Alaji Moussa Ousmane Ndommbo ko addi fof calmina bandiraɓe. Assalamu aleykum Abou, mi salmini bandiraɓe fof mi juurima ɗumen mi salmini Europe o e Asie o e Afrique o fof heɗotoɓe men heɗotoɓe Piinditv e wiide ɗumen kadi en garti kadi jooɗade ɗo weltinde ɗumen e hennude ɗumen hakke ko ganduɗen ko. ɗum noon mboɗo anndi hannde ko wayno Moctar Alisi en aɓe ngannduɗa mbaɗi ladde ne nganndi koyete ko gaynaka waaɓe noon Mamadou Oumar Ba en e waaɓe noon Samba Djibi Sow en kamɓe kala en jettiɓe en jarnimamaɓe en jetti Abou Gamo Sy mo soogue dindeje Alaji Moussa hannde noon kalten koko fate kiite e ngabdi mo wi kiite wiye ngabdi mo wi ngabdi wiye kiite holno fulɓe ciforto kiite e holno ciforto ngabdi dokka hen yeru hay sogo gueɗe ɗiɗi ko yimɓe na paama. eyyi Abou ko adi fof ko fulɓe mbiyata ko kiite jawdi jahori ne hiite neɗɗo ne hiite leydi hettere leydi ne hiite ɗum ɗo koye sifaji ɓurɗi andede ina mbaɗi kiite. holno fulɓe gandirtano ɗum hanki? fulɓe gandirta ɗum bangge jawdi neɗɗo ne jogui sifa mbo wayata ina anda oɗo ngabdi mum wona ngabdi pewdi neɗɗo e hoore mum neɗɗo e hoore mum bangge darde koyɗe mum palagol pele mum juuɗe leppoje en yiide neɗɗo no waɗi sifaji ɗi ganduɗa ɓe ganda oɗo ndiɗo ngabdi o jogui o jogaki ndiɗo ngabdi ngabdi noon goto fof wondi jogui wondi jogaki ngabdi ɗe mbiyeten zaru jikku ngabdi ala no wayata oɗon aaɓa ɗum o wasa abde ɗum o aaɓa ɗum o aaɓa ɗum oɗo aaɓi tan ko moƴƴere aaɓani bonande a yiyata ɗum embo natata bonande woni oɗo aaɓi tan ko bone ko hare e seyɗani oɗo ko haali fof hanti boni ko fitina tan ko fitina walla ko haali fof ko hunde ko moƴƴani ko ngabdiji façon ngaji no rewɓe ɗum ɓuuri heew waw yiyede par ce que gorko kañum so hiitama weeɓata andude saabu resata waɗata galle heewani tampat on hanti ɗeɓata andede ko debbo heewi jogade image joɗɗo rese ina waɗi kiiti de gorko andoyta ɗum tawta ko tampere waɗi kiite ɗe noon ala no ɗe cifortaka debbo ne ara jogo kiite o bangge hakkude ma e mum nanodiral moon debbo ne ara jogo kiite bangge hakkude ma e bande en gonon sehilaɓe sernuma e bande en ha laaɓa oɗo ara on jawata nandir kono yiiɗi bande en fof fottaɓe ha mbawra e bande en fof ko ɗum sifaji ngabdiji kiite noon ko mbiyeten ko waɗi ko façon ngaji ha heewi kono kiite ɗe ganduɗa ko jomum wasde jogade hoodere moƴƴere walla ala ko jomum a yiyata pellugo jomum jang ta ha woda ko dañɗa sa fotte mum sa fotte mum hayso onon gonde galle de pinda fof koye caɗi gonɗa kadi kiite ko bangge jawdi noon watta ko jirlode patte waɗata jawdi comme no baali en nayi en jiita ko waɗa yirlirlode walla puccu waɗa patte ko hen fulɓe pawato ɗeɗo patte de ko naggam ɗe mbaɗi signifié ɗeɗo yirlode nde moƴƴani ko donde woni walla ko less walla koye baluwal walla koye pellugo tinde ko ɗon fulɓe ƴewata ngabdi ko wiyete ngabdi jawdi ina waɗi ko yantata e mum moƴƴani ma itte wedde bangge ngabdi ɗum kam en jiiti hunde ne jibine e kaaki wiyeɗe kaake ma ɓeydo maɗe meeɗa heew hunde ne jibine e kaaki wiyeɗe kaake so ɗum ittaka hen maɗe meeɗa bon koɗe ustotoɗe façon fof no waɗa bangge jawdi bangge koɗorle hettere leydi ende wona hitande ende wona malade ina waɗi hettere nde ganduɗa
wonata ɗon tan ko yimɓe boniɓe en walla hoɗata ɗon walla wonata ɗon waɗi hettere nde ganduɗa koɗɗo e mayri fof udditoto dañat wadde ketteɗen mbaɗi kiitaɗe eɗe kiitaka ngabdiji wona eyyi ko ɗum ɗo woni ko mbawɗen sifade e banggue kiite e ngabdi banggue kiite e ngabdi ne yirete wadde Moussa waɗa sa joni neɗɗo e luumo walla galle haalde puccu walla haalde nagge walla mbaalu ha gasa ya sen neɗɗo wiya ƴeenon ko ñinmi sodde ko jomum ƴeewa ha gasa ɗono wiya sa wawi woppu walla sa waɗa ha sabba nagam o wadde ko mbiɗa koko pate en walla sifaji ɗi niyata ɗum o yiyata gandal jawdi fof ko sifa sifaji ne waɗata kala joguiɗo gandal jawdi kaldami ɗo ko fulɓe aynaɓe kala joguiɗo gandal jawdi ko o yiyat ɗum koye sifa hunde he hunde wodana waɗi tan walla woda ko yiye mayri tan o haala hen hunde wiye ɗum ɗo hirse koye yangue walla ɗum ɗo sana koye jeunesse jogo hirse ngol dammol ko ni walla yewtere bene waɗi mawɗo goto pullo o humi ngaari eɓe mbaɗa yangue janggo woodi mawɗo goto pullo ari tawi ɗon ngaari ndin humi wi ɗum ndi ngaari ko woni ɓe mbi ko yangue waɗata ɗo jangga naggam naggam o wi kono de ndi kam wona ngaari yangue o wi ndi wonata ngaari yangue ndi ñamitake e yangue ɓe mbi ko ɗum de humidi ɗo ɓe jooɗi ɓe deƴƴi ha yimɓe pinin dawri yangue paye ngaari tan ngaari saƴƴi ɓoggol tawi ngaari dogi ha daɗi yimɓe ɓe ñamli ngaari e hodde maɓɓe nayi mumen cuwa or ndin hirsa yangue en nde yoɓa ɓe ɗum koko yiyete kala saaha koko yiyete fulɓe kam ne gandi ɗum ɗo fof koko woodi to banggue kiite so wiyama kiite tan wiyete ko ngabdi wadde ngabdi ne ko noon way sayi tan ganda hol kulle tan dokka men hunde e wuro ko sifate banggue kiite mum walla ko woni e ladde ko sifate kiite mum ko yimɓe ne mbawi tan paama aɗa andi Abou ɓuuri yawede wuro fof ko mbabba mbabba kayum ngabdi mum no mawni mbabba waɗi ko mbabba goto ba aɓani holban mbabba ciina wiyete ciina ɓaleewa tawa ƴeew ɗum ɗo tondu cuumol ngol fof koko ɓalwi kañum jitte ɗe fof ciina ɓaleewa e reedu ɗum woni ciina mbabba fof mo jiiɗa reedu mum no ranwi sobo mboɗeewa sobo ɓaleewa walla ɗo e hunduko he ko ma ngabba ko ngabdi ban goto dogate wiyete ko ciina tan dogate hen dogate e mbabba fof ɗo jiiɗa ala fof e daabaji wuro ko jiiɗa ene liggono mbabba ko mbabba tan ligganto daabaji goɗɗi a meeɗa yiide daaba goɗɗin addana mbabba ko ñaami heewani mbabba noon ala fof ko addanta ɗo danɗa jargo pullo joom jawdi fof ko mbabba liggi ha woni mi Boubacar Djibril Wade o wi so nagge majjo yiloytako so puccu majjo yiloytako so mbabba majjo yiloyto finde mum ko meeɗi tawde mbabba makko e ladde o udditi L200 makko o jolni kabine caggal o yimɓe jottuɗo jolna mbabba makko atta wo yimɓe mbi ko kangal aɗa andi mbabba ko neɗɗo so kiite ko wiyete kiite walla humade so neɗɗo humima tan lawƴanama reedu mbabba walla ngol ɗo cuumol danayol so lootima o firtoto cuumol ngol o looto cuumol danayol ngol tan lawƴe koɗo ranwi ɗo tan e reedu ndu ranwat lawƴe e ndiyam adde kala so lootama ɗum tan o firtoto nitta kiite itta humare en itta kiite ne mbawmami fammanir tallande mbabba kala kumaɗo walla kaɓɓaɗo walla kumiɗo so tallimo e tallande mbabba firtoto wadde waɗa saaha neɗɗo wiya yo tallo ɗo mbabba talli walla puccu talli walla ko nandi hen eyyi ɗum komo dañani sago mum saɗa dañi sago ma a dañi faddugo ma bona a taroto tallande mbabba a taroto tallande eyyi kono mbo daña bonat mbo dañani sago mum o kam haade ko dafaɗo hankanti embo wawi ɗum wadde pour o firto Abou mbabba ne jogui sifaji kawniɗi ha heewi kutorteɗi kala mbo lawƴi laaci mbabba e ndiyam totti gonɗo e seeɗani o yahat laaci mbabba lawƴe waɗe e ndiyam loote gonɗuɗo e rab walla mbiyeten ko seeɗani wan noon mbabba ala ko seeɗani wani ɗum wona jinne wona seeɗani kañum koko nañña ha laaɓi koko nañna ha paari jooɗi no jinmami ni wiide pour famamo ɗin ɗon sifaji nani ɗon mbabba Abou holsere mbabba ina waɗe ɓokki mbarki neɗɗo e kahi kala mbo holsere mbabba e ɓokki mbarki neɗɗo e kahi condi ɓokki mbarki neɗɗo e condi kahi ina waɗe holsere mbabba fiile limsere to waɗe e damal galle kala neɗɗo dawanma liggey ko hoore mum dawani ɗum ko haala mawo eyyi ko mbabba ha joni koye sifa mbabba ko mbabba ne jogui ngabdi ina yawa kono ngabdi mum ina mawni ina firta ko heewi
pour andude ɗum beele wona koko wiyete mbabbana ha mi ñameta ko tan yimɓe ngandi mbabba ko ɗum mbabba ina waɗi ko bonnata ha heewi bonande mbabba ne waɗi ko moƴƴinta ha heewi kayu ko ittete mu bonande bonna abadan way kono kooce ko moƴƴinta ko kadi way kono kooce ina yawa noon no huta so yimɓe inni mbabba tan yimɓe mbiyata kon dogoro cagga mbabba cobba o ko mbabba wona neɗɗo toujours ko toon fanate ko tampere nde e liggeeyo mbabba kayum ko tampi rondi ha tampi fof so dimgal ngal yekkitama so tallima watata kono wano sa fawti en wawi ruttinde so tallima tan wonti tampere wonno nde mumɓe fo jippima ɗum tagi kayum kala joguiɗo tampere dimdaɗo ko wawana so tallimo e tallande mu firtoto wadda firtande ceerno Moussa ɗon famnima gonɗen koye kiite ngabdi min jakimi ko safa bandaɓe jaa fof ko faate ngoagu gartogal ngoagu mum yiyetaki kono gartogal kala mo mbiɗa wiye lekki yo wadde gartogal defe yo wadde naggam defe yo wadde naggam defe te gartogal yiyetaki hayso rewi hasat noppi yimɓe jaafomi ko hendu yalta e muɗum kono kadi ne wiye ene jogui ngabdi walla ne jogui kiite holko woni gartogal Abu gertegal jogi sifaji ɓurɗi hawnade ɗi gona ɗin holɗin gertegal sa uddi ɗum e keesa a sukki juuloɗe ɗe fof niɓɓiɗi kunus so fajiri yoni tan tinat gertogal so uddama kala ɗo wawi wonde hay so yiyata so fajiri yoni sere cereli ɗi fof udda kono so fajiri yoni tan nanata en nodde ɗum wona andude fajiri seki beele wona won wiyoɓe gertogal nata ko yimɓe ne kaala walla won wenditiɓe walla wonɓe ɗanaki kay addoto yimɓe seeɗe joggo eɗen luwo ko tawata ko yimɓe seeɗa hay famɗi dillo ko kanƴe dillinta yimɓe gertoɗe wiye gertoɗe gadane gertogal gadnal Abu gertogal ne jogui sifa sa soodi ɗum e addi aɗa mahi étage a wallini ɗum e keeso wonta wortu keeso wonta wortude aɗa wallinanoɗo wonta woof eyyi majjata ala suudu mbaɗanɗa ɗum ɗum wonta wortude ndu faye banggue goɗɗo wonta eɗa suul wondu ala de gertogal jofata guila takkusan ɗum tagi debbambo jofata debbambo jooɗotako wonko waɗante artat law wonata hirata e ladde debbo kiyowo ladde mo wattata so goto ko mo ande mum wonko watte gertogal so ñaami watta arde law debbo cuutotoɗo ay gertogal kayum mbimi jofata ko takkusan kayum artata futur arata guila takkusan jofa ɗiɗi ɗe mbaɗɗa ɗum e kees ɗo ƴewata lobbuli ɗi ƴewata kuuɓe joɗɗe koɗo wallinano ɗo tan artata ɗon tan artata kayum wortata woni debbo so waɗnama noon wartata galle joom galle mum walla oppa hay so yi joom et suuji en yi joom kalisaji en fayta e mumen ruttoto ɗum ɗo ko sifa dañeteɗo gertogal ko defrete ko o affaire leɗɗe gora ko tew gertogal ɓuuri yaafe tewuji goɗɗi ɗi ko yafde le ɓuuri hen ko ɓuuri ko himmu ko yafde sa defi ɗum yaawi ɓendu kadi ko jibinta ko kayum ɓoccoɗe ɗe koye mumen ko woni hen kono ɓeyde gorago comme oldi ndi ɗum jinmami haalani won goragum ganduɗa wona lekki defeteki ɓoccode gertogal itte ko oldi ko tan wadde seeɗa nebbam sirme e jumri tan jomum yara jogoto mani moƴƴo nebbam sirme e jumri e mbofondi wadde hade mbofondi ne wawi noon wadde so defdamo lekki mbe sikki wonata tan koye wallide ko ɗum woni doole gertogal ɗe kono wona doole sembe muɗum ala wona sembe o gorago wona sembe o kayum banggue gorago mum wona noon rokkira kayum okka ko on banggue toon ɗum ɗo ina jeeya e sifaji mum gertogal jiiɗa ko nguuno mum moƴƴani nguuno mum gertogal moƴƴani ala ko saabi no gertogal mbimami ni no waɗirne no jogui jikku artude law eɗe waɗa fof ɗon wonata wona ko jikku moƴƴo kono nguuno mum moƴƴani ne bonna ko heewi ko bonnata yewta tan hay so gueɗal gotal hay so gueɗal gotal yewta tan wonko wallinte e nguuno gertoɗe so artirama e nokku walla e neɗɗo tan dañat caɗele kayum aɗa andi focce gertogal neɗɗo yi ɗum fof nefat koko ancete koko nefate ɗum tagui ɗo foccoje mum goni ɗo kala ko waɗa hen ancete wonta yiide fof gancat ancete wonta yiide ɗum nani ɗon ina tonga neɗɗo ha naata laamu tawa tinani ko waɗi fof ko yeru tan dokkuma gertogal no gertogal tonguirte tan nawe ni tan nawe wonko watte nguno gertoɗe ma neɗɗo naat tan e tinani tan ha naata juuɗe tawa noon wona golle mum bonɗe
nan naddi juɗɗe ala mbo jommi ala fof ardata eyyi ɗum ko golle bonɗe mum kayum kono facco ngo Moussa ina safra e mawɓe men nden mboɗen cafrotno ɗum facco gatugal mi anda so koɓe cafrata ɗum eyyi min de mi anda mawɓe men nden ko cafrotono e focce guertegal kono mbeɗa andi ko neɗɗo yiɗi ancude fof so yaranama ɗum har mi nat ko neɗɗo yiɗi ancude fof kako neɗɗo yiɗi ancude aduna so yaranama tan wonta ɗum yitto ha aduna gasa jiɗɗo woppu sangar hayso ko maaro natti yiɗ ñaam so ñaami maaro yaranama ɗum so tuuti wonta yiɗ maaro ha aduna gasa saga sangara en walla gueɗe nayi toon neɗɗo yiɗat accude mi yiyano nden yimɓe wonduɓe rafiji wiyeteɓe gonɗi koye ɓuubi muusde en tawatoɓe tawa tinani en naggam en ɓenne kadi en kewno waɗne ɗum beele wonko waddata hen walla ko ɗum safara on banggue min kam bange on ɗon toon bange safara focce guertegal mi alana ɗum gandal gandumi tan kam ko ina hutore e bange fumeji en engrais ji en gueɗe mbaɗi noon kono bange yarne ɗum neɗɗo kam tawi wona ko mbimami ko kañum wan noon sa wi aɗa yara ɗum walla aɗa hutoro ɗum tan e tutat heddata ko e reedu eyyi no mbiɗa ni focce guertegal heddata ko e reedu ko musidɗo goto kaldanoma ɗum mo ganduɗa tawe mum wawa jaggude tawe ko debbo wonno kadi ko mawɗo yeehi harasa o wi so waɗama seeɗa jomum tan so yarnama tan wona noon de ala hono wayata hono wayata eyyi ko dicce ɗe eyyi dicce ɗe eyyi kanko diccoto tawa tinayno guertegal diccetaka abou eyyi ko ɗum o wi so jomum yarnama haalan eyyi so safar o yaari to kalnanma bisimilla mbimami guertegal kayum deccetaka kala ko jiiɗa kay ɓuuri waw ɗum ɗude kay ɓuuri waw yara ndiyam ɓuuri waw ɗum ɗo kay rawane kono kayum kam taratako ala tarorgal ɗum tagui ko wonko ƴettete e mum e diccaɗe ɗe rentine seeɗa e kas ni tan jomum siibo ndiyam ɗam wona yarde focco ngo dicce nde hanti ustu wonta natta diccade dicce ɗen ɗon eyyi ɗum noon oɗon keɗo yewta men nde ganduɗa kañum woni koɗo galle Alaji Moussa Ousmane Ndommbo o wona koɗo ko koɗo e galle he jetta mo no fewi no fewi no fewi garɗen hannde noon koko fate kiite e gabde ko nandi hen ceerno Moussa ɗon famnima fulɓe ne jogui hayso waɗi loué ko wiyete ko loccital manam lowadgal fulɓe ne jogui ko wiyete ko dabare ko yawanno ɗum ittude potta e neɗɗo tan jiiya ene wonde hunde ganduɗa ɗum ko dabare tan mbiya ɗum ko bolle puuti taw ne anni ɗum safo ha tampa mbiya ɗum naggam wat tan iwa beele ɗum heddi ha joni abou ne heddi dabare saɗi andude ko beela ko dabare ko andude beele ko dabare walla wonande ɓuuri sadde ujunere ceerno ko andude dabare ɓuuri sadde sa woni cafro a andat ɗum ko dabare walla ko tooke walla ko refi docteur sa andani ɗe tati a wawa analyse majje a wawata a welete fende tan mbiya ko dabare jiiɗa hebde kalsi tan jiiɗa hebde tan kaala kono sa andi ko dabare ɓuuri webde ko safrude nde sabbuno moloturu molotel kalnanmami de moloturu a wiya ko mooliguel e wiya ko mooliguel sabu mooliguel cukalon peeta hay goto memata ko ndeysan tan woni hen kalam ɓufti ɗum ndiyam ɓufti yimɓe jurmetema neɗɗo sen yurmama ala ko waɗatma a faami moltour ɓufte ndiyam mbimi sa ɓufta molotour a yiitan jagga e pittol a hawrata hen yeeye colli jeeyete ɗiɗo e bedda a yiita hen molote de hoddi koye yimɓe kayum hoɗani ladde hoddi tan ko nder wuuro joni noon kayum sabbunu mum sa uri ɗum kaɓɓa kumaɗo tan o firtoto allahu akbar o haɓɓitto a faami kayum e hoore mum so ɓufti ɗum ndiyam ɓufti fo diɗomo fo sin joganima ndeysan haɓata e ma mon yurmade hewan mon yurmima haɓata e ma e ko neɗɗo fof mo yimɓe jurmi yimɓe kaɓata e mum ko tampinde yimɓe walla yimɓe kamminowo yimɓe neɗɗo fitina neɗɗo dañal neɗɗo mbaɗo yeeso yimɓe ko mbawa hayso wona ɗum jogoɗa jawdi ma aɗa waɗa yeeso bande en ko mbawa tan gancat ɓerɗe mumen jogat gancuma gonda e bande en gonda e miskineɓe aɗa jogui ha heewi aɗa ñamanandama aɗa waɗa ko belɗa kañum ko miskineɓe ñallona mbaala noon hayso wona hakke diine walla hakke koddigal ne ɓernde bonde aɗa neɗɗo yiiɗa yurminade a haali gonga hay goto yiiɗa yurminade ronkat tan
kono noon sa nani ɗum tan ko neɗɗo yima tan jogo e ma ndeysan abou oɗo goram no wayimi ni eɗa yurma ɗum goram tampi ina heewi on wona on hanti hare natata neɗɗo heewata haqqille tan ko ɓurɗo ɗum mo jeyata yeeso woni hay goto yiiɗa yurminade gonɗo caggal ma a heewani mum ɗum abou ina itta dabari abou gasɗe doldolɗe gaska dollundu doldolɗe way kon ullude waɗa gasɗe ha heewa jeeyata ko fulɓe en taaro ɗum leydi mu ittata ko dabari so jungo ma ɓuuti walla koyngal aɗa huuli ko dabari sa nanne gaska e sa itti tan yorat tawi ko dabari tan yorat won ƴettoɓe koyɗe nanna e gaska sa hondolde wiye beele so ɗi ngabbi hen ko kañum walla ɗum wona fof koye ɗum ittata andintuma ko dabari walla wona ɗum ko test wiyete ɗum woni analyse o ɗum ka test a test woni analyse docteur ma analyse jagga koyngal ma nanna e ala koyngal ngal ɓuuto yimɓe mbima ko dabari ala wona walla ko junggo jeddi mbaɗa saɗa waɗi liggey hayso ɓuutani sa darimo e saare hondolde hayen goto ƴeŋata e ma hayen goto ƴeŋata e koyngal he kala ƴeŋiɗe e ma andu aɗa hiise dabari ɗum ko Allah rokki ɗum koto dolli gasɗe doldolɗe joguiɗo faddugo joguiɗo ñawdugal moƴƴal yiiɗa ɗum feccidde taarode wadde fulɓe heeɓe jiita kon ɗo newe ren e tallande mbabba e mbo dañani sago mum on noon kam e ɗum ɓurani ko ma o ɗon nde ko fiɓi ko firto ko wanno e mum ko fof taƴat ɗum taki saɗa jogui ñawdule moƴƴe walla aɗa jogui paddule moƴƴe mbiyeɗa ko saɗa waɗa ɗum wota tawe woni ko wiyete ko wota tawe ɗum ittu ñawdugal ngal ha ngene mbatta ɗum ko wota bonde ko misilaji saɗa waɗa saɗa itta misilaji ɗi a ƴewat ko jiɗɗa ko kam joñiya walla ndesdiya ha ceerta e ɗum ɗo gartana wota ɗum tawede ɗum bonna ɗum waɗi won nokkuji banda men fulɓe hay sen kumbita nokkuji mabɓe soɓe loota neɗɗo o ɓe mbiya ko kala ko ɗum tawno e ma koko bonata ko moƴƴo ko boni foof so hawranima lootoɗa so haɗanima goppa sa yiɗi noon wasa bonde ittuɗum ha laaɓa firti ko ala joni ko woni missilaji ɗi ganduɗa so gari bonnata fof ha laaɓa aɗa andi abou ɓuuri moƴƴe neɗɗo saɗa loota ɗum neɗɗo ne waɗa tasuji ɗi ganduɗa ne gona neɗɗo yiyataɗi taw neɗɗo yiya neɗɗo yiyata ɗin tasuji ko humata neɗɗo ko wonata e neɗɗo waɗa tas daba liggey ne wona e neɗɗo ko tas wawamo yii neɗɗo ne wonda ɗo e debbo humo tawa wawa yiide ko addi ɗum ko wutti waɗirta tas tan ganca ɓornade wutti o ko noon ɓandu neɗɗo waɗirta tas firtiki sa felliti lodde neɗɗo ƴeewa ñokbambo e ordre javel ha tasuji ɗi gew mbo buppe mbo buule mbo paase mbo wona wutti normal wadde kay neɗɗo saɗa loota ɗum aɗa foti nannude ɗum e ordre javel taw annene ha gas ha culon janno koñ hen koñ gewa nde wawa wadde wutti bulle paase haddi pawa hen uppede bullede passé ko nden wontata wutti kala tunwi ha wodi tolni sa yeeyi jarata sa rokki neɗɗo nawata kono sa waɗi no mbimi ni tan sa yeeyi mbo jara walla sa rokki neɗɗo ƴetta Moussa safoɓe hewɓe ina kuuto leɗɗe tawama ko leɗɗe tubakoɓe mbatti wiide yewɓe ɗo butolaji leɗɗe ɓaleɓe ɓe ina dellina mbaɗa hen baaji kelli mbaɗa hen ɓohe mbaɗa hen follere ɓe mbaɗa hen ndiyam ɓe jeeya yimɓe docteur ɓe mbi eɓe ƴetta koyte ko paracetamol eɓe mbaɗa hen sa yeeyi tan cella ndeke ɗum wona leɗɗe ɓaleje ɗe to banggue leɗɗe men ɓaleɓe enen hol leɗɗe joguino ɗen tawana tono e paracetamol hol leɗɗe joguinoɗen tawana kapto ko wiyete ko hono ko wiyete ko tooke hol leɗɗe joguinoɗen tawa ina kapto gueɗe mbaɗe noon beele ɗen ina e meɗen aɗa andi abou min ko on banggue ɓuurmi yiɗ namnede komi spécialiste on banggue aɗa andi baaji kelle baajol kelli kalɗa ko yimɓe jara ɗum pour tampere pour tooya kono ɓoodnata hunduko na ɓoodna hunduko ko miijiɗa fof e haala a haali bone e min wi noon so neɗɗo no laalɗi no ittata tampere ne taƴoy mbimi saɗa yara ɗum walla aɗa socco coccorgal kelli ko miijiɗa fof e haalata aɗa neɗɗo ne miijo hunde waɗa ɗum analyse mofta hula haalde kono tawi ko ari fof kalata ma e feere haal bone yo Allah dandu ɗum e joni go ka haalanma e baji ga ko nafoore ga ko bonande eyyi fof leɗɗe ne mbaɗi ɗum fof enen en jawtano ɓuuri boofi ɓuuri boofi ko pawgal tan paali walla paracetamol daɗano ɓuuri boofi haali gonga sabbe e ndiyam tan yara tan loote joni loppe tan bon sabbe e ndiyam no loote ɗon a pawgal e paali fof iwat ɗum kay ko ha joni ɗum ko ha jangga ngata feɗɗo fof mbo jampi aɗa yara ɓuuri boofi aɗa jampiro ɗum a wonta ɗum wadde ɗum kay ne heddi ha hande eeri tooke fof eeri wawi ko antibiotique eeri ko antibiotique eyyi kay gawdi
kañe gawdi de tawi ewode fo ittat sabu gawdi nden so yimɓe jehina mbara to banggue duunungal so tawi taƴama adde ƴiyam ko gawdi hewno walla so neɗɗo gañima wadde ɗum taki ene safra estomac ewode waɗata ene safra ulcére ko ewode so pis ko ewode ene safra ɗum wona nanta ko wiye neɗɗo ƴettu conndi gawdi wadde jumri en no yara eri ko noon wayi eri kayum ɗo tawi tooke fof ko ɗon eri kadi ko antibiotique ewode fof nde tawi so pis joni sa yari sabbuniɗo sira eri aɗa yara balɗe ɗiɗi ceerto toon ala ha ɓooya leɗɗe tooke de yimɓe mbaɗirta tooke pour mbara kon ɗe ko eri wadde kay leɗɗe men ɗe eɗe keddi ha hande ɗe heddi noon jannguɓe joom hakkillaji leɗɗe ɗe anda no waɗirta de e saaha mo watta de e holto ɗe mbaɗete abou leɗɗe ngala mbaɗa hande tan joni wooda gila e gorago haɗa haaɗi joni muuɗa hen ɗo e takkusan jiya résultat wona lekki ɓolli lekki jaɓata ɗum wadde ko tubakoɓe mbi ko wonko woni hen waɗa e nder hen kala mo jiiɗa ina daña ɗum mi muudi joni lekki hande jamma mi ɗum nini mi woni goko min leɗɗe gandumin nafa de a yarat ɗe tan ha wurta ha cella ɗe ngala effet ɗe ngala tampere kono sa ƴetti hande lekki tan e muuɗiki jamma ari tan a woni gorko e hoorima deeƴ kala de tabiɗaki seeɗa keddorɗa o fof ki gasnat ɗum taw so gasi ka jooɗoto saabu janggo sa muɗani a wawande gorko e mbimi a jooɗoto kay a jarama Alaji Moussa Ousmane Ndommbo yewta nde ari ha ɗo koɗo galle ko kalnen koko faate e gande men enen fina tawa puɗɗo nden ko yettude Cheikh Ousmane Cheikh Djibril Bam Dar Salam Dagana en jettimo no fewi kanko ñantede ñalawma hande o wiide bandiraɓe ñande aset ga so Allah lamɗo jaaɓi ko ziare jignaɗo o toon to Dar Salam Dagana to mi anda Samba Diop walla Thiat sade ko dagananajo beele ma mbawa yaade ko neɗɗo ñaagui wawde tawtorede ɗum no hannata ni en Alaji Moussa konngol mbaynoɗa bandiraɓe ñalawma hande abou ko weltade Allah weltinen e weltanade adduɓe ɗum ɗo waɗɓe jawɗele mumen pewndi ɗum ɗo ha fulɓe batti andu koye mumen ha fulɓe kala ko muftino e gandal walla fina tawa nani haale fulɓe ne keɗo aduna o fof hande goto fof jagguɗo ma andu ma wot ko miiji ɗo umminoɗa ɗo cosaan ma e fof hay sa hutoraki ma andu wonɗo ummi baɗɗo kériye wi ɗum piindi o anda ko haali ko eyyi piindi wi wona ko piindi mbiɗon eyyi piindi woni fof piindi leɗɗe woni fof joni ñande wonde kay jibinta jumri jibinta joni moftal men piindi ha garta ñande wonde kalna men holko woni piindi sollal haɗo jaabi on jaama bandiraɓe sehlaɓe Samba Diop to banggue caméra to e Thiat Walo en jetti matti e wonde muɗum kala noon ceerno Moussa Allah jaama sa yi dagana ziara ceerno Djibril yo Allah yettin fandara jaama seydi ba inchallah